Aliou Dieng radiyallahu ta'ala anhum ko be adorino gollirde fi mawludo mo be magi tay alan sara djulama en jangane no qur'an lawol gotol wala labidi hala bitati sen gayni jangen kat mon don heddoren kadi fade jemma ko yamirode Cheikh Mohamedou Mustapha Dieng ma cerna Aliou Dieng ko kambe yamiri yen jangu qur'an on be yamiri yen kadi yo cerno yunus amandan do huditangen qur'an on ko bismillah mabbe kambe cerno yunus be seni ki galle jolide gaga se ko be magi ko bismillah mon ko toli Cheikh be magi yaton hakke ko moddi metti hegude jamaanu nguleedi ko jamaanu tampere ko nguleedi din wadi wo enen en yiata nguleedi din ko rasulu yiaten en yiata nguleedi din ko diina kan yiaten en yiata nguleedi din ko Cheikh men cerna Aliou radiyallahu ta'ala anhu yiaten ko ɗum tum woni ko yiyeten yo Allah waɗi jamme saare nden yo yaajende heew e saare nden enen kadi arɓe ɗo ɓen yo Allah hokku en cellal e kattane e yaajende ɓe horma Cheikh Alhaji Aliou Dieng rasul sallallahu alayhi wa sallam adi tawo Cheikhuɓe maaki ɗo e janngude qur'an o no waɗɗi neɗɗo si a ari e galle goɗɗo salminamo hiroɗamo juuroɗamo hakkunde meɗen e ceerno men ko yen juuroɓe toroɗen Allah e nelaɗo muɗum yo Allah won waɗan gen ɗum ɗon haɗaya hakkunde men e mabɓe e jangga e fatiya laabi nayyi gol huwa llahu laabi sappo e ɗiɗi salatul fatiya laabi sappo nolden Cheikh Dieng Aliou Dieng radiyallahu ta'ala anhu e dennangal awliya Allah en nolden kadi ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jippo ha e seydi Cheikh Ahmad Tidiane ha e Cheikh Abdoul Kadir Dieylani en hasa jippo ha yetto Cheikh seydi Alhaji Boubacar seydi Tidiane e dennangal awliya Allah en ha hewta dennangal waliɓe ɗo e aduna o moƴƴa e nder ndeɗo saare fof yo Allah timmin haɗaya on e oɗo haɗaya mo waɗeten Cheikhuɓe ɓe maaki fatiya laabi nayyi qul huwa llahu laabi sappo e ɗiɗi salatul fatiya laabi sappo e ɗiɗi ko mawludu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam aɓen neɗɗo won neɗɗo komo yiɗɗa on waɗa mawludu nnabi sallallahu alayhi wa sallam e wonɗo ceerno ma on enen ko ɗo woni ceerno men ko ɗo woni kadi kiggol men no ha arabaɓe wirata ɓeyi kiggol koko hettidinnete hakkude maɗa ekkida ma si a acci ɗon tan ngo wawi ngol nawya walla ngol ronka fatiya e salatul fatiya laabi nayyi salatul fatiya sappo e ɗiɗi qul huwa llahu laabi sappo e ɗiɗi awjumillah